Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe yeɗiyankoɓe Titore TV, caggal ne keɓɗen appelaji kewɗi e message uji kewɗi ngam won yiɗɓe hettade e famde nduɗo rewandu holko wi e diine l'islam, holko wi e ɓurɗo ɓurnaɗo windere. ɗum noon alay sago gaddanen ɗum bandiraɓe ɓe haadi ko titonde waɗi opte addande en information ngaji nder leydi ndi e caggal leydi ndi. ɗum noon kettoɗen nduɗo rewandu kono kadi en keeɓi information ngaji wonde kanko wona France woni ko toon to Gabon, ko wawi hen wonde foof nduɗo rewandu kam fotani accede e nder société he, ne tawno mo yenni nelaɗo yenni diine l'islam accani yummum accani bammum tigi. A salminama yami a wuccalla. Aɗa andi koni probléme enen probléme o ko en ƴewata famde hunde, en ƴewata natirde hunde de deux côté, natirten hunde tan koye côté goto, côté mo nanɗen o mo pinɗen tawɗen o fina tawa on tan nanggaten jinganen ɗum, hayso neɗɗo goɗɗo wine haala ñamen ɗum, kono en bittata en mbatta haydara. kono neɗɗo ne foti so naare hunde yiya de deux sens, côté jiɗɗi foof mbaɗa pesé ƴeewa hen haqqille ɗum hokkira neɗɗo, ɗum hokkira haqqille. oɗo Mouhamadou nelaɗo ko kala ko karanɗeɗe makko, kala ko karanɗeɗe makko 95% ko cemte, kala ko mbawden tindinede makko 95% ko cemte. annabaɓe en puntama mbiyeɗen annabaɓe ko arabeɓe, ayi ko ndi mbiyan ɗen hay sowona Mouhamadou mbiyata ɗen ko annabaɓe ko arabeɓe, Ibrahima en kaari annabaɓe ɓurɗo ɗen potama fof wiyatno ko arabeɓe, kono tawama annabaɓe foof ndeke foof ko bani Israël en. ay ɓeɗo catholique en jogiiɓe bible ɓe, ɓeɗo ɓuuri en tidde finde ni, ɓeɗo kañum jeeyi annabaɓe ɓe hayso ko annabaɓe ko fenade kañumne ko peni, kono kamɓe jeeyi annabaɓe kam islam limtata ɓe, kamɓe jeeyi ɓuuri wadde portaɓe nanten ɓe, kamɓe jeeyi Ibrahim, kamɓe jeeyi Isaaka, kamɓe jeeyi Ismaël, kamɓe jeeyi Yakub, kamɓe jeeyi Yusuf, kamɓe jeeyi Moussa, kamɓe jeeyi Nouaïb, kamɓe jeeyi Souaïb, kamɓe jeeyi Haruna, kamɓe jeeyi Zakaria, kamɓe jeeyi Souleymane, kamɓe jeeyi Daouda, kamɓe jeeyi wawata ha gayno limde ni, kamɓe jeeyi annabi Isa. ɗum ɗo fof kamɓe jeeyi teɗe ko ɓeɗo islam limtata. aɗan ɗum ɗon joni sa heeɗima ɗum ne foti pose hoore neɗɗo, ne foti pose hoore mum question, wiye bandiraɓe ɓeɗo ndeke wona arabeɓe, ɓeɗo ko habdiɓe arabeɓe on saaha ko wasɓe gonnoɗa ko goni fof ko ga yaltanno gonno ko jiyaɓe ɓe. joni noon ko wiyete ga kala garɗo wiya Mouhamadou ne ara fenade moƴore. Mouhamadou ay nani tañani fof ni wona question ne ñiñe Mouhamadou ko nanata ñani fof ko ɗum woni ko woodi ko. Mouhamadou koye leñol arabeɓe yalti, e arabeɓe ngala biyeteɗo prophète baɗɗo puissant, kono ɓeɓe nanten ɓeɓe Qur'an haalata ɓe, ko Qur'an haalata koko waɗi copié e bible. mi haalan holno arde. Mouhamadou kañum avant ken ara e aduna wona wiyete ko ɓi Abdoullah, hetto no fewi de. Abdoul Moutalib nde waɗi organisé mariage wonande Abdoullah ene wonde bamum Hamza ende poti yaade ndesa. bamum Hamza e Abdoullah kañum desdi ñalawma goto, kañum diftidi rewɓe men jamma goto garde galle he yangue nge waɗi jamma goto kamɓe desdi, ɓe desdi jamma goto, heɗo no fewi de, ɓe desdi jamma goto. Abdoulaye wonata lebbi 6 sankima, o sankima wona lebbi 6 caggal koɓe desi kamɓe ɗiɗi desdi kanko e bamum Hamza. bamum Hamza e nder même hirande Mouhamadou bamum moɗo hen Abdoulaye sankinde e nden même hirande kanko taw joom suudu makko sowimo e hol gonɗo reedu Hamza. bamum Hamza sowi joom suudu mum Hamza nan nder reedu, biteɗo bamum Mouhamadou nan sanki. Hamza jibinama, Hamza yi ha wuuri ha dañi duuɓi 4 ko nden Mouhamadou nden woni Aminata woni reedu Mouhamadou jibina wadde fiti Mouhamadou jibina duuɓi 4 caggal biteɗo bamum Abdoullah. ay on saaha waɗi haala. aɗa andi enen hayto jarten hande ɗo c'est vrai aduna juuri en goni 21e siècle, aduna change joni neɗɗo woni reedu taw yimɓe natti jalde ɗumen, kono ha joni jalle seeɗa so neɗɗo woni reedu taw waɗi ɓiɗɗo mo laaɓani ne jaale ha joni
nden kadi sa ruttima joni duuɓi nogas avant ɓuri bonde sa ruttima duuɓi temedere avant ɓuri bonde sakano ko haali saha oɗon saha ɓuri bonde ɓiɗɗo mo laaɓani que c'est quelqu'un qui était mal vu par la société donc ɓiɗɗo mo laaɓani yiɗaka dal enen fof ɗen gandi ɗum Mouhamadou cukago muɗum yimɓe fof dogui ɗum ganda hol poɗɗo wonde bammakko par ce que kamɓe ɓe gandi bammakko biteɗo bammakko o sankimo joni duuɓi 4 kono kanko joni jibina kanko to darti fof jotti fof o wiya kanko ɓi Abdou Mouɗalib mamakko wi woni bammakko ni wiya ɗon hay goto anda so tawi ko mamiraɗo woni bammakko walla taw yimmiraɗo yi ko bowol kono Abdoullah kam wona bam Mouhamadou ayi ɓiɗɗo joni so yi ha wiyama deedare yimɓe fof goɗɗimo ɗum aɗa neɗɗo so woɗɗitama tan ko français wiyata ko a waɗama stigmatisé yimɓe celimama goɗɗimama waɗete frustré an goɗɗitaɗo sa renaki tan gonta ko cukalel ɗoƴƴingel gonata par ce que ka goto ka baɗaɗo abandonné Mouhamadou mawni kene waɗa abandonné mawni kene ƴoƴi cukalel ɗoƴƴingel o janggani o wawa windude kono ko ƴoƴƴo e ko ɗum waɗi ko ƴoyre makko nde ko ɗum wurti hen oɗo biteɗo Khadija Moris jarnoɓe duuɓi 40 kanko mo yaade duuɓi 25 ɗum waɗi ɓe ndesodiri saabu on ɗum waɗi ɗum yiɗimo ko cukalel ƴoƴngel Khadija noon ko commerçante wonno ko femme d'affaires ko joom kalis ko joom ngalu Mouhamadou ɗon resimo profité makko ha daña makko ngalu ngu ha daña kadi gandal e keyniko omo jii keyniko on dañi gandal ne wiye Warkat ibn Nawfa on ko miñum Khadija oɗon bindannoɗo defte yahuden ancien testament binde bible yahudunaɓe on ko binditanno ɗum windittono kala ko ɓen mbaɗanno winditto Mouhamadou jokkodire oɗon pour ɓe mbaɗa trafiqué a heeɗi no feewi ko on hefti ko windanno ko fof on wiyete bara Warkat ibn Nawfa woni beau frère makko keyniko on hefti defte ɗe fof ko defte yahudunaɓe goni ɗon ko hen noon ɓe daari ɓe timtindi fof ɓe daaranke ko mbiyata ɗum ɗo mata gacciren ni ɗum no mbaɗen modifié ɗum no gacciren ni o tafi konu makko o watti hoore makko wi nelama bandam hunde neɗɗo wi hunde e hunde wodde ene serti aɗa urana ko tinde wi kono est ce que urana ko wi ko ɗum woni ko yimɓe jiiɗi famminede ko neɗɗo tan windi kanko Mouhamadou o yeehi o tafi kono omo ƴoƴi omo seeɓi ha maayi o hefti defte Warkat ibn Nawfa Hadija maayi ɗum ko caggal nde maayde Hadija o hefti fof o dogi o yaade kono makko o tafi kono heɗon feewi de joni noon nde o tafi kono o yeehi banggue o arti o wi hawre Jibril ɗum kay neɗɗo fof ne wawi waɗ ɗum ko ɗum waɗi minen toujours min pose question ngaji min mbi Qur'ana est ce que neɗɗo wawi yaltinde aya Qur'ana fawa ɗo firtamo e pular ƴoƴƴo joguiɗo haqqille haal pular fof heɗo so heeɗima gayni est ce que ne wawi miijade ɗum ɗo kam neɗɗo wawa ɗum haalde saabu neɗɗo ala ko ronki haalde ala fof ko woni nder aya Qur'ana Bakara ha Nas ko neɗɗo wawa wadde inventé neɗɗo ala ko ronki haalde neɗɗo ala ko ronki wadde neɗɗo ala ko ronki haalde neɗɗo ala fenade ronki fende ko ɗum yimɓe ronki famde ɗum woni gaddumi exemple mi adden exemple tokos seeɗa minen wuura men mamam tokos woni mawnum mamam debbo jibinɗo babam sanki min jeehi bammule amin gubboya ɗum taw lootama gaynama haadema min julde ɗum goski nan ɗon ene hasna ceerno neɗɗo wuura men ceerno kormaɗo mawɗo kañum julnata kono waɗa discours makko avant komo juulun omo kewi wadde ni discours avant neɗɗo ne juula haala moƴƴi maayiɗo o haala fof avant ko neɗɗo jomum ne juulna o wi oɗo bandiraɗo men debbo leliɗɗo oɗo yummiraɗo men deliɗɗo onon bandiraɓe makko wonɓe ɗo e nder yimɓeɓe hay goto mon oto faayi oto hul to kaldan ɗo e mon ɗo Jibrilu nana arnimo joni hay goto mon yiyanimo min tan yiyata mo Jibril nana adi joni narde mburagu nana waɗinimo aɓena jaha ɓe payi ko aljanna Jibril nanawamo aljanna joni noon onon famille makko jarani ko ɗon cikkito haydara to kaldan mon ɗo aɓena jaha ay mburu amboɗo soynoɓe ay ceerno de haaliri ni te eɗen gandi ɗum ɗo joni ne hawni te joni ko haali ɗon ko yimɓe petto la ilaha illallah ay pettinimo beltanimo ko wayno minen joni amin jogui haqqillaji amin ceeɓi min mbi oɗo ko kangaɗo o est ce que mo selli o sellani
wadda yi ko ɗum woni neɗɗo ala ko ronki haalde neɗɗo ala fenande ronki fende yiɗi noon wona cukalel mum yiɗi wona mawɗo mum neɗɗo so welama fende tan fenata ɗum woni ko mbiɗa ɓurana bagara ha nas fof ko yimɓe bindi neɗɗo ala ko ronki wadde inventé pourquoi onon kawe ɗon ta cikkuɗon ɗum ummi koto hunde ne wiye jomiraɗo ne wiye geno hunde ganda geno to jomiraɗo hunde neɗɗo mijoto ɗum ummi koto jomiraɗo alama haaldata ala meɗe yiɗi ɗum hay goto anda holno wayi fiɓat tan jomiraɗo ko fimde tan a waɗa mo santi tan foti wodde kono nde hay goto wawa yenanede godal makko nangatamo jungo yiyatamo andano way somo haala so haalta anda somo yiya so yiyata anda so tawi ko hunde wande tew ƴiyama yimɓe hay goto anda ko ɗum yimɓe neɗɗo yo seeɗa seeɗa wawa miijade donc sen ƴeewi en ƴewtodima heɗa min fewi de vocal o ma juut seeɗa tawde ko namdal to jaranɗen wona ko mbimami ko qur'an ala ko ronki ala fof ko qur'an wawi tellinde ganduɗa ko neɗɗo wawa haalde hay sa wi noon joni islamiste en tan ɓe ganata holko qur'an fof holko qur'an wawi jippinde leydi taw daari ɗum ɗo tan ɗum neɗɗo wawa haal ɗum voilà ko yidde wiide kanko o tafi kono o ari o wi o ari mo signe o fayi suudu nder suudu no dappere no haaliri omo signe Aisha yimo ko woni o wimo mojam ɗum o tinat ɗen ko ɗum woni ko tinat ɗen ñande fof ɗum finale makko mojam fof ko dañde tan no wawi hokkude ndo valeur fenade muɗum après o haali o wi wonko ɗeddimo to wonko hawrto ummi ko dow ne waɗi bibje ɗeddimo ko jibril o wiyata maaro maleka est ce que maleka ne woodi adde kam maleka ne fof ko waɗa inventé ko fenade tan kanko no waɗi ɗum inventé on saha joni noon o wi ɗeddimo wimo ikra ɗum woni wiyete simon aɗin tellade ikra jaggu inde joome kereb fenale ɓoɗe o wi jomiraɗo ne haalde makko kanko inspiration mo wiyata mo daña o inspiration hoore makko woni ɗon so diwi ko waɗa copier bible ko heddi ko inspiration makko kanko woni ɗon so haali sahabaɓe maaro mbaɗa hen ƴeewa windude kono kanko kay ala hen fof ko ummorimo bange goɗɗo ɗum rewi noon taade o wi Allah ɓe mbi Allah o wi Allah neli mo jofoto enen fulɓe mbiɗen geno so tawi en jiiɗi fammi ha normalement mbiyen jomiraɗo taade noon tan ɓuuri leede ko haalten ko pular kanko noon on jomiraɗo noon on tawi ko on o wiyata Allah on kam wona Allah sabu on nelanimo wiyanimo haydara a faami donc taade on nelanimo wiyanimo haydara kanko mo wiyata no Allah ɗum taki wiya Allah oɗon wadde ko sanam ɗum waɗi wiya on Allah ko sanam tan julɓe ndewat islamiste en fof ɗum ko sanam tan ndewat nde wiya ɓe ngari haɓanade nden Ibrahima haɓanima bamum ndewanno ko sanamuji ndewanno ko leɗɗe ndewanno ko ɗum ɗo mais julɓe ha joni kay nder ko sanam taade juulo fo huccite ko funnangue huccite ko kaaba woni ɗon ko hayre ɓe mbi hayre nde ummi ko aljanta ko fenade hayre nde ɗon joni jiita ɗon waɗi histoire muɗum vocal o ne juuri hayre nde wuddere jiita ɗon nde histoire no woodi sa yiɗi ñande wonde mara hen ok joni noon sa daari bibi islamiste en enen julɓe sen juulo kucciten ko makka kucciten ko kaaba dendagal aduna fof ko sone juulo ko huccitta wonande musulman aɗa ndeke ɗum ɗo joni kuccidɗa goɗɗo andu ko sanam gonda huccidde hayre sa yehi toon gona dokkeɗa coa kaaƴe mo jiitami jogorode a soodat de kaaƴe ɗe coodete aɗa ndeke ɗum ko commerce kaaƴe ɗe coode jahono ɗo berlo hunde hayre nanda dari yimɓe fof ne berlo hen kaaƴe wiya gonɗon ko warde seyɗani iblis gonɗon ne warde nanɗon dari iblis kam ganduɗa duuɓi ne werete kaaƴe mayata hay goto yiyata ɗum mbati iblis ne woodi ko firti iblis wona ɗum woni ko donkan nen famde iblis ko wodani maleka wodani haydara wodani koɓe kalata ɗo cifro ko wona ko woodi ko ɗum noon jiɗni fammindemo joni e vocal mo namdiɗa o tafi kono o wi o haalde jomiraɗo o wi o haalde malekaji o wi ɓe mbimo ni bindeni aɗa heeɗi bindeni ɓe gayni ɓe jaaha nde ɓe gayni ɓe tawi ɓe mbawi hejje makka nde fuɗɗi addude haala ka o andi yahudu naɓe jane makko o wawa hejje makka ni woni o dogi o fayi madina o feri nde wari madina ko yahudu naɓe jaɓɓimo toon gari abun nde on saha ko yahudu naɓe ɓe jaɓɓimo toon ko nanda tala albadre o dula reyna o ko ɗum ɗon nden jaɓɓande jaɓɓimo kay ha feewi wonno islamiste mbawata wonde tan ko jamfante ay sa ino mbaɗen ni neɗɗo kala no jiiɗa o wayi ko ɗoy ɗum ko ɗon ko ɗo ma ko ɗum waɗi mbaɗa ani
kala ko jiɗa islamiste mbaɗa enen julɓe sa yi kala no gurdam men ɗam wayni ala ko mbawɗen hen ko darogal ngal gonɗen e ñemtinde fitti ko sikki ala haysa nawatama on saaha kono gurdeten joni ni kamɓe ko noon ɓe mbano jamfa violence bandiyagal cagayagal guyka mal onnitete wasde kadi wonde penowo ɗeɗo gueɗe foof nana e nder islam ta ira waɗa ɗum ala ko mbawɗa hen koko ɗowma ko emo ñembata o ko on ko noon wano eyi wasa juddi gila wasa famde marta haale ɓe ngari madina ɓe jaɓɓa tala badurdul aleyna ɓe gayni jaɓɓede o gayno o wari yahud naɓe tan 800 yahud temedde jeetati yahud o wari o gayno nangi ko rewɓe muɗum o feccodire kono makko kanko hoore makko o nangi wonde rewɓe mumen o wonde e ɓen te mo gayni warde worɓe men ɗon ayi ɗum waɗi sa ƴeewi nder men enen ɓuuri hewde viol ayi de sa ƴeewi nder men enen ɓuuri hewde wargo voilà ƴettuɗen exemple joni ɓe garti ɓe tafi kono arde wadde jihad ɓe gari arde wadde jihad ɓe ƴeewi wadde convaincre oɗo biyeteɗo mata Oumar bun Khattab ɓurno mata wonde jamar ɓe waɗi ɗum convaincre yante mabɓe ayi yimɓe fof ɓeɗima hulde so wiyama wadde islam ko famamuye yimɓe natiri hen ko fenade islam hay goto natata hen famamuye islam sa yi dañi sembe tan ko jihad ɓe mbari yimɓe mbari worɓe sukaɓe ɓe mbari worɓe foof rewɓe kuli goram jaɓinade diine heddiɓe kulo jiiɗi ko gañi warede jaɓinade diine wadde sembe islam hokki ɗum ko jihad wona amour wona gille wona haydara il faut mbawen ɗum famde sabu sa yi jihad ne waɗe neɗɗo so tawi ummi hucci jasi waɗe jihad firti ka paɗaɗo firti ka mbaɗa frustré firti ka donkude dañde almuɓe ko ɗum taki gummina mbaɗɗa jihad sinno tan ko communication ɓolo wonno avec amour a wattano jihad keɗɗe no fewi a watta jihad donc ko sembe ɗe ko jihadi o non ɓe ndewi kala tawi natiri ko noon sa ƴeewi hay ɗo enen Afrique histoire um ne woodi dañmi temps fof mi ƴewnilde ɗum vidéo ji muɗum histoire uji mum ne woodi ɓe nangi ɗo esclavage nanta ɗo o ɓaleɓe nawama américaine walla nawama français en e ɓen tubakoɓe jiiri ko ɓeɗo safalɓe ko taki yimɓe kalta safalɓe gadi nawden en nawama ko ɓuuri duuɓi ujunere fawde en nawama en ɓaleɓe ko ɓuuri duuɓi ujunere fawde esclavage ɓuuri ɗon ni Bilal en fof holno jaari toon wona ko maccuga ko jiya wonde jiyaɗo ɓaleɓe men mamidaɓe nawaɓe soppaɓe ganda bagasuji men taƴa ɓe tappa no ga tappirteni ɓotte mumen tappa ha mbasa wondude rewɓe mabɓe sa heeɗi mon histoire uji walla won vidéo uji savaji mawɗi ne kalanen ɗum taw ko yimɓe ƴoƴɓe seɓɓe en jaɓani rewde savaji men ni so jawno savaji men ne ganda gueɗe kewɗe kono en mbaɗi ignoré tan muɓɗuɗen guiri paɗen islam o wi on savant mo kaltamamo ko entre parenthèse noon on savant nde o yeehi o waɗi witti foof o daari o wi ɓaleɓe tubakoɓe safal fof mbaɗi en esclave mbaɗi en jiyaɓe nawi en jeeyi en mbaɗi en ko beela kono o wi sa daari hay banggue tubakoɓe ɓuuri saɓorte o wi ala hen ko jaaɓi kono banggue tubakoɓe ɓuuri saɓorte par ce que américain ji nawanoɓe Amérique ha joni kam ɓaleɓe kam ne mbayno Amérique en mbayno bone Amérique ɓe gacci jomumen jibini jettini ɓaleɓe ne mbayno bone Amérique non o wi ya guuri safal ɓe est ce que ɓaleɓe nan toon ɓe ngala toon te ɓen gadi nawde ɓaleɓe wadde fitti kam foof mbarama par ce que ɓalejo kam to cafara kam hokkatama ɓiyum debbo ya res bandiraɗo baɗo noon sa diddin holko mbaddata e muɗum cafara hokkatama ɓiyum debbo ya res sinno tan ko noon wano waɗat métissage ɓe heewa métissage e nder dunde arabeɓe he kono sa yi toon joni ɓaleɓe ngala toon kewani toon pourquoi ɓe mbarama kamɓe foof ɓe jaɓatano kadi resdirede sa nawi banggue tubakoɓe ga ɓaloɓe nawnoɓe joni kamɓe après ɓe tawi deke ɗum ɗo jarani ɓe gacci affaire esclavage te ɓaleɓe desdirema ɗum ɓe kewi métissage enen ɓaleɓe kam noyi fof kam ƴiƴam men ɗam ne heddi toon ha joni sa ɓuuri 70 millions mbiyeɗa 70 millions ɓalejo ko wurata nder continent Amérique ɓuuri 70 millions neɗɗo taw ko ɓaleɓe ɓolɓe ɗum ɗon joni neɗɗo foti yettude hen gueno jiida garten ga ko parenthèse wonno nde o ari mbiyami go o waɗi jihadi o dañi kanko almuɓe ko woto fof natire islam ko kulol aroɓe après ɓe mbawata ɗum famde kono ko sembe ɗe hokki ɗum ko jihadi joni noon goto fof natire hen kulol o gayni eɗon fewi de ko mbimami neɗɗo kala ko ɗowma ko ɗum nandata kala no mbaɗen o fecci sikki ƴewdirɗen ko ndewaten ko ɗum waɗi en noon
mi haalnima haala enen keewi viol eɗen keewi bandiyagal cagayagal holko waɗi noon darto ɗo mako e ndar to ummito ndar darogal ma ngal islam o ndar Muhammadu ndar oɗo terrorisme mbatteɗo ɗo ɓe nangoɓen kuppadaɗe yimɓe ne mbara ene mbaɗa ko beela ene gayni mbaɗa viile rewɓe mumen ne gayni no gujja bagasuji mumen poste o jomum ko wonno poste uji mumen dartino Boko Haram nanga élève uji rewɓe nanga ko pour 300 élèves nawɗo nder ladde jomum garta fof artida e reedu mbaɗa avorté mbaɗa violé ndar no heɗa ɗum ɗo fof no moƴƴi ɗum ɗo fof ko taki jomum waɗani hen ko ɗo ma ko wadde mo ɗo mo dewɗa o ko noon wano wadde premier terroriste ko Muhammadu premier violeur ko Muhammadu premier terroriste ko kanko premier violeur ko kanko il faut mbawi ɗum famde en ñambani haydara ndaren joni enen ɓiɓɓe fulɓe e nder meɗen ndaren enen julɓe ɓaleɓe e nder meɗen holko waɗi eɗen nder sukaɓe ne jaara 11 ans duuɓi 11 cukalel hokkirede gorko duuɓi 10 cukalel hokkirede gorko duuɓi 10 cukalel hokkirede gorko cukalel dewel dokka ɗum gorko porsa ɗum kadi yo oya res ɗum hayso yiɗa en koye men tan yiyetede holto jiiran banggue goɗɗo aduna koye men tan yiyete holko waɗi noon ndar kadi ko ɗo ma ko toujours ɗo ma ko islam hol gaddu ɗum Muhammadu ko noon wano Muhammadu resi Aisha kene yaari duuɓi 9 Aishatu ene kalantaki ɗum Aboubacry kañum wonno sehel mum fidèle Aboubacry ɓurno wawde hersude Muhammadu ɓurni hormade Muhammadu ɓuri yidde Muhammadu ɓuri hersude Muhammadu Muhammadu kañum horsinimo kono so Muhammadu arino galle mabɓe o nanganno ɓiyum omo raaya nden yaari duuɓi 6 Muhammadu nanganno ɓi Aboubacry ene biyete Aisha ande Aisha ko ɓi Aboubacry ene raaya ne waɗa fof nde Aboubacry andi ɗum ɗo to fayi to moƴƴani taw Aisha dañi duuɓi 9 o hokkiri ɗum Muhammadu dewgal a faami ɗon waɗi sa ndaari enen ɗon on bone kadi on ƴettuɗen jamfa kane sa yi ɓuurɗen hewde jamfa ɓuurɗen hewde jamfagal e jamfante fof heewi koye meɗen ko gil toon fuɗɗi no mbiyami ni o wari yahudunaɓe o gayno hefti rewɓe mumen ɗum wona jamfa ko jamfa enen kadi enen ɓuuri hewde jamforoɓe wiyata aduna fof jamfata waɗi kono en ɓuuri bonde enen koye men ɓuuri wonde koko ɗowi en ko gasata somi limti gasata garen ha wonande gurdam makko en kaali fenande nde en kaalen mayde nde somi wima mayde nde ganda hunde fof ken cinkat ayi enen ken cinkoɓe tan toujours par ce que ken jingoɓe neɗɗo aɗa andi jinganta ko hoore muɗum hay sa ɗaari joni ko wayno wambaɓe meɗen sene koɗɗe ne kaala haala Cheikh Samba Gala jejin ɗum ɗo en walla goɗɗum en Cheikh Oumar aɗa andi joni tesko tan toujours ɓe kaala hen ganduɗa ko woni gandi ɗum ɗo wona gonga ɓe ɓeyda ɓe cinka ha wawa welde noon ha wawa yodde ha mbawi yidde jomum aɗa neɗɗo sene haala neɗɗo ɓennuɗo a haalade muɗum ko feewi ganduɗa ɓeyda hen mbare aroɓe so keɗima ne jiiɗa ɗum woni ko kalanden en kalnama gueɗe kewɗe Muhammadu wonande fenade ɓolde sinkade mbate eɗen mbawa famde Muhammadu ko neɗɗo moƴƴo wonno kadi aɗa andi ko fulɓe mbini no woodi fenade ko fewnade woni noon fewnade woni fenade kono mofre o ko fewnade aɗa andi neɗɗo kala ko woni fenade ka pewnuɗo wodani par ce que fenade wodani so hunde wodani noon ka pewnuɗo a fewnu ɗum ha paari maɗa garɗa kalɗa ndeke wona fenade par ce que ka pewnuɗo ɗum wiya fewnade wadde gueɗe Muhammadu ɗe fof ko pewnade hen fof ko woodi gongoɓe jaɓata haalde mayde Muhammadu yimɓe mbi o fawngo mayno Muhammadu wona question fawngo maayi Muhammadu wari ɗum ko debbo bar ɗum o waɗi ɗum empoisonné posnum tottumo ñamde o ñaami o fawngi fawngal accanimo haw maayi debbo oɗon ko joganomo nguuru ko juuri par ce que kanko wari gorko muɗum on debbo yahudunajo kanko wari gorko mum jogoy makko nguuru waɗe ɓernde muɗum ko woraytamo un jour posnimo tottimo tew o maayi o ñaami o fawngi debbo adda defɗumo huccite makko mo fawngi wimo so tawi tan kay mbiɗa ko kalɗa ko gonga tawi tan ka prophète ka annabi Allah ka annabiyo kamɓe on sahaɓe ko comme ko yahudunaɓe aɓe jogui annabaɓe mabɓe ɓennuɓe limtanmaɓe ɗo Moussa en karen o wi tawi tan ka annabi comme no ɓenni poison ñamɗa ɗo a mayata kono so tawi tan ka simple neɗɗo comme no yimɓe ni ka simple tan roi terroriste ma maayi Muhammadu waɗi ordonné wadde yimɓe o wi o yamiri yimɓe yo mbar debbo mbari debbo haade makko mayde kono kanko noon refo nanguimo balɗe o maayi ayi
ɗum ɗo joni haalitaake te safalɓe hannde jiida e meɗen kañumen bitte ne ngannda ɗum ɗo joni safalɓe ne bitte ne ƴeewa annduɗo ɗum holno maayde makko enen gonda maayde makko enen cinkana fof tan gueɗel pawri makko mayni tan quelque bonus aɗa anndi ngannda affaire sinkare bonus ko fare sinkare mi gayni haalam noon haalaɓe vocal o mi gasni pour hannde joni noon mi haalanma tan quelque bonus mi ɓeydanma keɗɗa no feewi eɗen mbiya ko faare banggue cinque aɗa anndi Mouhamadou yimɓe ne kaala haala wonande joɗgol makko yimɓe ne kaala haala wonande leergol makko aɗa ɗum fof ko cinque yimɓe kaali haala ñiƴi makko danugol ñiƴi makko so naate suudu so moosi suudu leerat an hen ɗo neɗɗo naatete suudu taw neɗɗo tagaɗo naata e suudu jogiɗa ko ñiƴi kono yimɓe jogiri ñiƴi ni an mbiɗa moosa suudu leera comme no lampa huɓɓaka ni bandam holno yimɓe mbawi wuurdude neɗɗo mbaɗo ni aɗa neɗɗo wawi wuurdude ko neɗɗo mo nanduɗa so tawi phénomène ko wiyete phénomène ko so yante meɗen ka yankati natti won neɗɗo phénomène ko wiya phénomène natti won neɗɗo Mouhamadou noon ko neɗɗo donc holno neɗɗo wuurdete neɗɗo ganduɗa so an to gonɗa ɗo joni to kaldeten aɗa wawi wuurde neɗɗo ganduɗa so naati nder suudu so moosi suudu leerat yan gay so ndenka dogat fas ɗum wona neɗɗo so tawi kay ko neɗɗo a wowtimo ene jalni seeɗa aɗa foti jalde aɗa foti jogade au moins gêne wuurdude neɗɗo mbaɗo ni hen ɗum ko premier bonus deuxième bonus ko nantene Mouhamadou yarta koyɗe ɗiɗi koyngal gotal ko yarata ko par koyɗe ɗiɗi yarta comme no jarteni enen koyngal gotal waɗa avance ngala ara ngala yawa Mouhamadou wiya kañum ko koyɗe ɗiɗi ɗe jadata comme no moltel diwowel ni ɓe mbi ko leydi ndi fottanmo ara mo yaha an aɗa wuurde nder yimɓe ne guurde oɗo ne ndaara ɗeɗo gueɗe ɗum ɗo joni kay wadde ha joni kono jinni wiɗem ni ko wonti hanga natti won neɗɗo wonti phénomène joni holno yimɓe dardanoma par ce que sa yi ko wawani yiide wona dogat ɗum ɗo kay neɗɗo wuurdata neɗɗo mbaɗo ni henna sabu gueɗel gotel woodi soit mi yima no mbaɗani mi anda ka phénomène mi hulma mi doga mi meeɗa ɗum yiide soit mi wowta kono kam saha fo kam maato kam min daranma kam min jalma kam par ce que a nandani hay goto aɗa ɗum ɗo ko haalulaji fana hono ɗum ɗo neɗɗo gueɗe ɗum wiya ɗum no woodi bandam aɗa heeɗi kam no feewi ko goɗɗum ko jinmi ɓeytade hen enen heɗo no feewi de neɗɗo wiya yeehi dow asman jamma goto wiya yeehi dow asman arti kati enen en ƴewata darde e famde aduna holko yahata joni science waɗi découvrir kala ko Qur'an haalano ko fenade science d'abord waɗi découvrir non seulement asman mo yimɓe cikkita asman ni comme no hunde mahande ni walla goɗɗum comme no plafond ni walla comme no bildi ni science wana waɗi déterminé asman ko vide ko weeyo ɓollo yimɓe jiyata ɗum mbiyata asman kadi weeyo ngo ɗo yimɓe cifoto ngo ala to ko haaɗi ala to fuɗɗi ala to haaɗi so wiyama neɗɗo yeehi ha toon jamma goto arti aɗa andi kam ɗum kam hunde hawnide mi haalanma gueɗel gotel pour mbawa ɗum famde aɗa andi kala ko woni aduna ko ɓuuri yawde aɗa andi kala ko jiiɗani waɗi vitesse yaaduma ne waɗi vitesse yaadu doggol oto waɗi vitesse doggol sa felli kural ngal waɗi vitesse sa haali sawtowol son ene waɗi vitesse lumière sa huɓɓi lumière jahowo ne waɗi vitesse goto fof ne jogui vitesse muɗum kono tawama e nder aduna ala ko ɓuuri vitesse lumière yawde kala ko dogata yahata ko ɓurɗo yawde ko vitesse lumière ɓuuri yawde kala ko woni e aduna aɗa andi vitesse lumière no foti dogirta vitesse lumière dogirta ko 300 000 km par seconde temettati ujunere kilométre seconde goto seconde fof lumière ne doga temettati kilométre non temettati ujunere kilométre jafuɗa mbimi temettati ujunere kilométre ko lumière dogata seconde goto joni non mburago won mbiyata mburago wongo bibje aɗa andi on saaha wonno mbiɗa ko neɗɗo haali wawata tan tumnade koye daaba par ce que on saaha ko daaba wonno top sinno ko hande haalano tan wiyata ko Mouhamadou yeehi asman ndi dow asman e dow fusée kono on saaha ɓe mbawa tumnade koye daaba ɓe mbaɗa daaba ono ɓe mbaɗa hen bibje tawde fayi koye weeyo dogane leydi ɗum taki ɓe mbaɗi hen mburago joni mburago nawma ganduɗa mburago wawa ɓurde lumiére yawde joni mi haalnima lumiére a heeɗima no feewi mi wima 300 000 km par seconde kono ganduɗa espace oɗo mo jiiten mo mbiyeten ala to haaɗi
ala to haaji a ndaara tan haa gite ma ngasa ko nalaata haaji ganduɗa lumiére ne doga ɗo en waɗi ko scientifique wiyata al année lumiére wonno hunde woɗɗirte natti haalide haala kilométre wiyete ko al année lumiére an kati natti wiyete haala kilométre uji wiyete ko temps année lumiére 2 années lumiére 3 années lumiére a heewi gon no feewi so a nani année lumiére noon fitti koko lumiére dogata pendant hitande mi haalnima déjà lumiére dogata ko 300 000 km par seconde kono so eɗen jogui noon lampa ɗe mbawi torsude lampa ka taw lumiére on doga ko fori no hitande taw dattaki ɗum ɗo goɗɗugol hol mbawa ɗum sifade saka noon ko haali won gueɗe nana e aduna he goɗɗugol mum e meɗen ne yaha ha plus de 400 walla 500 années lumiére lumiére no doga duuɓi temedere ujunere hitande lumiére en doga dartaki taw ganduɗa lumiére ko 300 000 km par seconde waɗata taw ɗum fof koye nder aduna hewoɗo mo jiiten woni taw yettaki toon joni non mbiɗen neɗɗo yeehi jamma goto e buraku te eɗen gandi kay lumiére kam maro nawdetake e buraku yeehi toon e jamma goto arti ɗum ne naata haqqille ko ɗum waɗi mbiɗen islamiste kadi kañum ala ɓurɗum waɗode falsifié nde kala ko science waɗi découvrir ko waɗi contradictoire e qur'ana ko jaadani e qur'ana waɗa kadi modifié wiya ni hay qur'ana haali ɗum taw qur'ana o haalno contraire o eɗen gandi ɗum ça ne marche pas, ça soulève des débats, ça soulève des questions. Donc ko yidde tan famminde en kadi yen dartino no feewi on bange kadi ko fenande mawde kono mi yiɗa o joo juuti ha ɓurti mi salminima